Ɓe mi kafidi ɓen no jogi haqqe rambusugol oya, yaltina mo fes. Ko noon si ko jardin ñamaku, masalan, jardin kala leɗɗe ɗen hara ko wonaa leggal ngal tigi jooni woni ko yeeyaa, ko dinɗe wonɗe ka leggal ɗen, ɗon kadi no jogii, on tigi oya no jogii haqqe rambusugol. Ko ɗum o faala en yewtude ɗoo. Nelaaɗo ñaawiino ɗum. Hadisi Jaabir radiyallahu anhu wonɗo ka Sahih Bukhari, woni, "Qada Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam bi shuf'ati fi kulli shay'in ma lam yuqsam. Fa iza waqa'atil hududu wa surifatit turuqu fala shuf'ata." Nelaaɗo ñaawi ngol abbagol ɗo hettutugol geɓal ɗimmoojo mum on ngal o yeeyi ngal, e hoore rambusugol. Nelaaɗo ñaawi ɗum e piiji ɗin fow, fannin senndaaka. Si tawii non keeri ɗin waɗaama, laawi ko hakkunde muɗum seekaama, mo bee kum muɗum anndaama, ɗum ɗo ko kaari jeyi, ko ɓorɗo ɗo hino borno on ɗo, ɓorɗo ɗo heɓi ɗo ko kaari jeyi. Jooni ko ngol laawol ɗo woni hakkunde men, an ko ga, min ko ga, ɗon haray abbagol alaa hannde kadi de. Si tawi en soodi quatre parcelles koole, en addi topographe ɓe ɓen, ɓe senndani en, ɓe waɗi borno, ɓe fecci laawol hakkunde men. Ɓe inni ɗiɗo ɗiɗi ko to fewtiri, ɗiɗo ko to dambugal mum ngal woni. Ɗiɗo ɗiɗi kadi ko ɗo kanji kadi ɗi fewti, ko dambugal majjanni, ɗo ko laawol ɓee ɗo tun, to ko laawol ɓee to. Ɗo mo ɓe hendike ko mum laabi, sa faala a yeeyay a anndintaa lan, si miɗo faala mi yeeyay mi anndintaa ma. E teesi kese men mo ɓe waɗi kuuruuji, en kafa dambugal naatirgal, en kafa hay taraw naatirɗo. Ɗon haray abbagol alaa ko waɗi, ɗo mo ɓe hendike kum muɗum woni kum fen hoore muɗum. Ɗon ko Imaamu Abu Hanifa tun wi'i, ɓay ko en kawtal, ɗo si goɗɗo e men yeeyi yeetaaki oya, oya no waawi hettutugol. Kono luttuɓe ɓen inni o oya. O addi dambugal ngal ɗo o inni, "Wa jazati shuf'atu," dagike abbaagu, "fil musha'i," e ko jillondiraa ko kafa. Musha ko huunde nde kafuɗen, en fow ɗen anndi mo bee no mari ton geɓal, kono yaltintinnaaka taw inna an ko ɗum ɗo, min ko ɗum ɗo. Kono non, o hectare ɗo, ko enen ɗiɗo kafi mo. Imma hiɗen fota ter e makko, feccere feccere, ma min miɗo jogi ton pecce ɗiɗi, an e jogi ton peccu ngootu. Kono toɗɗaaka inna jooni an ko ngo sengo ɗa, min ko ngo sengo ɗo. Musha. Min ardin woni ko leydi, aw usuli ma ko lasiliiji, ko faanda lasiliiji ɗo ko leɗɗe dariiɗe, aw riba'in ma ko galleeji, cuuɗi mahaaɗi. Ɗum ɗo no dagi abbagol, ɗum ko kafidaaɗo on, si mo o kafidi on yeeyi ngel mum ngel, anndinaali mo, haray mo jogi haqqe hettutugol ngel e hoore o rambusa sooduɗo on ko o ittunoo kon. O wi, "Aw samari ghusnin," ma hara ko dinɗe salndu, kono da'imi sabati, tawa ndun salndu ɗon ko duumindu tabutugol, ko fuɗundu. Ɗum ko leɗɗe ɗen, e jooni no mi inniri non, en kafi jardin, e kaju. En senndaali. Kono non, ko hectare 10 kaju aawuɗen. Hiɗen fota tan ko ittuɗen ko. Ko en tettu sennden imma peesen ɗe ma eten ɗe foten, ma yeeyen sennden prix on foten. Si goɗɗo e meɗen yeeyi kun mun kun ado tettegol, yeetaaki oya, oya no waawi rambusude sooduɗo on, inna mo yaw, tami yee ɗo few, en kafataa tettugol ɗo, en yeddondiray. Ko waɗi golle no woodi, ngol tettugol ɗo, mooɓindirgol, peesoygol ma yeeyugol haa ganno sennde a mbuɗɗin ɗum ɗon ko jillondiral. O wi aw qutnin, ma hara ko hottollo. Sella kadi jardin hottollo, en aawi ɗo jardin hottollo. E no si goɗɗo e men yeeyi geɓal mum ngal e nder kon hottollo ko kafuɗen, en senda wiɗen an ko ngo sengo ɗo, min ko ngo sengo ɗo. Ko woni e nder hottollo kon, si en ittoyi hottollo kon, feccere makko ko an, feccere makko ko min ma, si en yeeyutu, coggu feccere makko ko an, coggu feccere makko ko min. Ɗo si goɗɗo e men yeeyi, ado ɗum ɗon haray mo yeeyaali on no waawi rambusude sooduɗo on hetta. Aw badanji, badanji, aw badinjan, no ye badinjan, no ye badanji. Badanji ko konti o légume, wano, no wona légume, no wona ɗi piiji kecci. Badanji, badanji ko ɗuma kobo kobo. Kono ko misal o addi. Joni en jogii jardin kobo kobo. Ma jardin, o watamelo koye buudi hoyi. Ma buudiiji ɗin e hoore mum. Woni ko buudi waalotooɗi, woni ko buudi darotooɗi. Ma wi'en ko ngesa jakato, ma ko ngesa taku. En kafu aawuɗen, Allah waɗi rimi, kono en tettaali taw. Hiɗen fota. Joni ko imma ko tettuɗen kon, ko ɗum sendeten foten mo be hendo ko muɗum, kañum andi defoyay, kañum andi yeeyitay. Ma joni ko waɗɗinno ko ɗaɓɓirɗo mbuuɗi ko en tettu haa gayne naɓe yeeyo en ɗum ma to hendo ɗen mbuɗɗin noon senden ɗi e hakkunde. Ado en sendugol, si goɗɗo e men yeeyi ko munkun goɗɗo, haray mo yeeyaali on no jogii haqqe rambusugol oya sooduɗo, o hetta. Aw magati, magati ko tafsir ɗiɗo, ko ɗum ɗo woni magati. Magati ko wuurete, magati pomme de terre no tawa e mum, carotte no tawa e mum, pute no tawa e mum, bantara no tawa e mum, jaabere no tawa e mum, kappe no tawa e muɗum. O ɗin ɗo piiji fof, si en waɗi jardin muɗum, en aawi, en kafu aawuɗen. En sendaali no ɗa ɓorde. Jooni en sendi leydi ndin, an ko ɗum ɗa, min ko ɗum ɗo. Naano, en kafu tun, ɗaɓɓoyɗen aawdi ndin, aawuɗen. En ɓoraali taw, hewti noon ka ɓorete. Si goɗɗo e min inni min ko wonani mi ga ko min mi yeeyi. Yeeyi jooni, jooni ko an e oɗo, on ɓoray sendon ton. No dagani mo o kafidi on, o inna, "Non, non, gasirta non. Min ɓay, sa yeeyi toon la min mi soodayno min." Jooni noon ɓa yeeytaaki lan a soodi, a yeeyi kaarijo, noddu mo. Ko an soodi geɓal o ɗo ngal, e o jardin mo men kafi ɗo ma e nde sunture ɗo, ii, ko jelu jonnuɗaa mo? Ko 2 millions, ihin 2 millions ɗum. Gasi ɗo tan yiite ganan. E ko kafa sendaka o yeeyuma. Ɗo fof no dagi. O wi jooni noon ko honno o abborta? O inni ya'khuduhu, o ƴettay ngal geɓal ɗon, min ajnabiyyin, immorde e janano on jooni yeeyaaɗo on. Kamɓe ɗiɗo, ko kamɓe kafi. Jooni oya mo o yeeyi on non ko janano. Kono o ƴettiray ɗum bishira soodugol, na jattugol de. Ko oya itti kon o rambusa mo. Mimman yusharikuhu, on mo o kafidi, kafidaaɗo makko mo yeeyitaali on, o hendoto ngal geɓal kafidiiɗo makko ngal o yeeyi, o hendoray ngal soodutugol ngal, bi misli mashtara, embere ko oya soodi kon. Oya naa yo ɓeydi hoore makko, naa yo njulo e hoore makko few. Te ko wurtugol. Anndaa so faami, ko wurtugol. Jooni si tawi ko 2 millions oya soodunoo, haray ko 2 millions oya rambusata mo. Naa wi'ugo jooni awa gasi, ɓay jooni mi soodiino. Jooni haray ko 2 millions mi soodunoo, ko jooni onon mi yeeyitay on 2 millions 500. La, wonaa yeeyitugol. Oya ko jogii hakke ko hettugol, ko wipputugol. Kono Na yo tooñu mo kadi, o jatta jawdi makko ndin. Ko lanto ko jelu fus ɓeru ko o ittuno ko pet, ko ɗum o jonnitata mo. Sina hara kanko wakkili tun, anni ɓeytitani mo, inna jooni gasi problème alaa, ɓay a waɗi ɗo va et vient, hari ɓernde ma nden ƴawani wonde ɗum ɗo a hendike, gasa yeetike ɓeynguure ma nden fof weltike, jooni gasi min mi ɓeydanta ɗon jooni 200 000. Eyi, no 2 millions on, ko ɗum ɗo jonnunoɗaa oya, ɗimmo joan on, gasi no ɗo 200 000 ma 500 000, ɗum ɗo aray a accay hakke. Ɗum haray ko moƴƴugol makko. Tayyib. O wi, "Fa in yakun", si laatike, "ta'addudun", linti-lintinnagol, "fiiha", ka abbagol, "ishtaraka", kafay, "kullum", ɓe fow maɓɓe, kamɓe kafuɓe ɓen, "bima qad khassahu", ko herti e mum kon, "mimma malaka", ko o jeyi kon. Ngol abbagol ɗo, no waawi hara ko yimɓe ɗiɗo petti kafi. Ko yimɓe ɗiɗo kafi, no soodi hectare. Mo bee no jogii feccere hectare on, parcelle jeego. Goɗɗo e maɓɓe yeeya parcelle mum jeego on, hara yeetaaki oya. O mo yeetaaka, mo jogii haqqe rambusugol o sooduɗo parcelle jeego on, en jonnita mo embere ko o ittunoo kon. Ɗo no waawi wonde hara ko ni. No waawi wonde hara ko ɓe tato kafunoo o parcelle. No waawi kamɓe tato hara hiɓe fota nun ter, kadi mo bee ko parcelle nayi. Mo bee ko parcelle nayi. Jooni goɗɗo e maɓɓe non yeeya parcelle mum nayi on, hara yeetaaki ɓeya ɗiɗo. Jooni ɓeya ɗiɗo, iɓe jogii haqqe rambusugol oɗa sooduɗo parcelle nayi on, ɓe itta, ɓe fota kadi ko ɓe rambusi mo kon. Jooni ɗin parcelle ji nayi ɗon wontanii ɓe kamɓe ɗiɗo mo bee parcelle ɗiɗi. No waawi wonde. No waawi wonde o hectare, kamɓe tato jeynooɓe o hectare, ɓe fotataano. Moodi kaari no mari ton parcelle kañum jeego. Moodi kaari no mari parcelle tati. Moodi kaari no mari kadi parcelle tati. Jooni non goɗɗo e marɓe parcelle tati ɓen yeeyita ko mum kon hara anndinaali ɓeeɗa ɗiɗo. Jooni non anndi omo parcelle jeego e omo parcelle tati luttuɓe ɓe yeeyitaali ɓen, ko kamɓe dowa hettutugol o parcelle tati yeeyaaɗo. Yarli non ko yo ɓe fotu, hiɓe fota, jooni on parcelle tati ɗon, ko yo ɓe rambusu, ɓe fota ko itta kon, parcelle tati on, ɓe haray ɓe fota e makko mo bee parcelle e feccere. Ɗum e wi'en ɗo, mo bee ko embere hissa mum. Jooni, global ko ɓe jeynoo kon, oɗa no jogii feccere kañum. Oɗa no jogii nayaɓal. Ɓeeɗa ɗon o ɓe ko nayaɓal, nayaɓal mari. Jooni non, jogiiɗo nayaɓal on yeeyi, luttidi jogiiɗo nayaɓal e jogiiɗo feccere. Idan ɗi parcelle ji ɗon yeeyaaɗi, oya ko nayaɓal majji kañum mari. Oya jeyi ko lutti kon. Maanaa mum, oya ƴettay parcelle e parcelle ɗiɗi, oya ƴettoya parcelle gooto. Haray maanaa marnoɗo feccere on, parcelle jeego on, e nder ɗi parcelle ji tati yeeyaaɗi, kanko mo jogii ɗon rambusugol hetta parcelle ɗiɗi kanko tun. Oɗa hendo parcelle gooto. Wonaa beru limoore hoore maɓɓe ne jooni ko ɓe feccuɗi hakkunde. Ko embere geɓe maɓɓe ɗen no ɓurdi. Ko ɗum wi ko embere geɓe ɗen, pourcentage geɓe ɗen, ko non ɓe sendirta kadi abbagol ngol ɗo. Abu Hanifa inni o, ko yo ɓe fecci hakkunde mo ɓe ko parcelle et demi, parcelle et demi. O embere ko e maɓɓe ɗen, ɓay ko ɓe ɗiɗo lutti. Fii kala hiɓe ɓurdi ton jeygol lasili on nun, o wi kanko ɗum ƴettaaki. Jumhur wi o woye. Ɓay tun ɓe ɓurdi asli on, ɗo kadi ka abbagol ɗo hiɓe ɓurdi. Oɗa abboto terenji ɗiɗi, oɗa abbo teren gooto. Ko ɗum ɗo ɓuri sellude. En faami ɗum ɗo ga? Fay. Ɓandu no waawi sonkinde hakkunde yimɓe. Jooni, tawa ko yimɓe buy kafunoo, kono e nder jeyal ko ɓe kafi kon no ɓurdi. Oɗa no ittuno buy, oɗa masala no marno ton 70%. Oɗa no mari 15%, oɗa no mari 15%. Mo 15% on yeeyi ko mum kun. On 15% ɗon jooni ɓeeɗa ɗiɗo, oya no jogi 70% e nder société on, oɗa no jogi 15%. Est-ce que kun kun yeeya kun ɗon 15% ko ɓe feccu kun e hakkunde? Abu Hanifa inni ko ɓe feccu kun e hakkunde, embere koye maɓɓe ɗen. Oɗa inni o, oɗa no jogi 75% e makku. Bon, ya no jogi 85% e makku, oya no jogi 15% e makku. Kono non woni ko selli ko. Ɗum o wi, si tawi wonɓe e abbagol ɓen ko ɓe buyi, mo ɓe ndaarete geɓal mum ngal e ko ko wona e abbe hettiteede ɗo. Hiɓe fota geɓal e mum, si ɓe fota geɓal mum ko ɓe sendu ɓe fota. Si ɓe fota geɓal, kono geɓe ɗen ɓurdiri o kadi ɓe ɓurdirta e hendagol kon ko wona e hetteede. O anndi ɗon jooni ko, o anndi jooni, ko fafet, e piide misal, innen, ko ko baya ɗo, hiɓe soodno ɗo parcelle ji jeego. Jooni ko ɓe tato soodi parcelle ji jeego ɗo koole. Gooto e maɓɓe no mari parcelle nayi e nder ɗin. Soodi parcelle nayi. Ɓeya ɗiɗo mo ɓe ko parcelle gooto gooto. Jooni non o mo parcelle gooto, goɗɗo e maɓɓe yeeyi, anndinaali ɓeya. Jooni non, ko fii hettutugol on parcelle ɗon, hakkunde marɗo parcelle ji nayi ɗi e marɗo parcelle gooto ton. Est-ce que ko ɓe senndu mo e hakkunde? O'o, naa ɓe senndu mo hakkunde. Ɓe waɗay mo pecce nayi. O mo quatre parcelle nun, o ƴetta ɗon pecce tati. Oɗa mo parcelle goto ƴetta ɗon peccu nguutu. O anndi ɗon aray ko, si ɓe ini jooni ko ɓe senndu, oya hendike demi parcelle, oya hendike demi parcelle, demi parcelle ko baya ɗo fen ɗo no waawi heɓude 700 millions, 800 millions. Haray oɗa gañike. Oni e ɗum non, ɓay kan lasili teerenji ɗum law hiɓe ɓurdi, o teeren ɗo kadi ɓe ɓurday ember no ɓe ɓurdirno non ka soodugol lasili on law. La Allah faamike. Jooni non himo addande en ɗo ko honɗum woni waɗantaake abbaagu. Ko hombo woni abbataako, maana hettitata geɓal ɗimmojo mum ngal o yeeyi. Fuɗɗol ɗo o wi, "Wala li jarin shuf'atun." Kawtidiiɗo alaa abbagol. Jooni, min e Alhaji Bubakar, kawtal an ɗon, meɗen notindiri cuuɗi. Ko men kawtal. Si ɓe yeeyi jooni suudu maɓɓe ndun ɗon, ɓe yeetaaki lan. Est-ce que miɗo jogii hakke hettutugol ndun suudu, mi rambuusa sooduɗo on embere ko o soodi ko obligatoire min na yaltu? Ɓe ko kawtal an ni, ɗo ko menen bakondiri. Oo. On ɗum waɗi, keeri waɗaama hakkunde amen, laawi senndaama, mo bee e naatirgal mum. Abu Hanifa kañum o wi no dagi kami hetta, ɓay ko men kawtal. O ƴetti hadis, kala no maaki, "Al jaru ahaqqu bi saqabihi." Kawtaljo on ɓuri handude e piihu yeeya kunkun, ɓay ko kanko ɓuri ɓattaade. Ta goɗɗo soodu ɗon on ɗon, ɗen galle maɓɓe ɗon, o ara, o wara ɗon ka dancing, ta men ɗaanataako. Ma tawa ko neɗɗo fidduɗo, pay makko ɓen e waɗa e piiji ɗum an. Kono ko selli kon, kawtal. Ɓay tun men kafa hay fus, abbaago alaa, si ɓe yeeyi, ɓe yeetaaki lan, lan ni, alhamdulillah, kamɓe jeyi. Ɗon goo. Aw ma wuhiba, ma hara ko ko okka. Ɗi terenji ɗi wowluɗen naane ko kafa ko. Si min mi ƴettu jooni en kafi ɗo hectare, an teren 6, min teren 6. Mi ƴetta min teren 6 on mi okka, min na mi okkino ɗo fi sabilillahi ka markazu darne, ma ka l'école franco-arabe darne, ma mi okkino ɗo miskinɓe. A mara feere hettugol ko on ɗum waɗi. Andi hettugol ngu ko ya rambuusu ɗum ko on tigi soodi ko. Jooni no rambuusa on ɗum. Alaa ko rambuusa, puisque min mi okku. Ɗon alaa, ɗon woni ɗiɗi. Ɗum woni ko okka bi gayri iwadin, tawa na coggu. Mi okku mo, mi jonnaa mo, mi landaaki hay fus. Wala irsin tajibu, wona kadi hara ko ndondi waɗɗori. On parcelle 6, an yamari parcelle 6. Joni, Alhaji Bagasiw meɗen kafi men soodi hectare kuriya. Ɓe jogi parcelle 6, ɓe jogi parcelle 6. Si mi maayi, ɓiɓɓe am ɓe roni on parcelle an 6, ɓe wawata hettugol mo. Honɗum waɗi? Alaa ko ɓe rambuusa, ko ɓe rambuusa ɓe ya ɓiɓɓe ɓe njiru. Ko ɓiɓɓe ɓe ronugol a ittata, na mbuuɗi ittata si rona ka. Bi maana si tawi geɓal ɗimmojo on tigi on iwi e juuɗe makko, yahi e juuɗe goɗɗo goo, kono na coggu, haray ɗimmojo makko on wawata hettude, puisque alaa ko o rambuusa. Si tawi ko ndondi itti geɓal ngal e juuɗe an, naɓi e juuɗe ronooɓe ɓen, ɓe ɓe mi kawtiri ɗo, ɓe wawata hettutugol ɗum ɗon ye. Woni tati. Aw qabilil qismati, ma hara ko ko jaɓoto sendaade. Ma hara no waawi sendaade. Ɓe maana meɗen hawtutuno ɗin parcelle ji, kono masalan wano joolol no hakkunde amen. Ma taraw njano, prinsiwal ngal no rewi hakkunde amen. Ino to parcelle 6, ino ga parcelle 6. Ini fota kadi ka valeur. Min mi yeeyi ko an ko nga mi yeetaaki ɓe. Kono laawol njanol no hakkunde amen. Ɓe wawata hettugol ɗum e juuɗe mo mi yeeyi ɗum e juuɗe muɗum. Lanni. Si no jaɓa sendaade, sendike, lanni, c'est fini. Ɓe ƴettu ko maɓɓe ko nga. Aw manquli ma ko egginte. En jantinoke wonde jooni si menen ɗo men kafi ɗo men sodoy conteneur. Honɗum woni ka conteneur ton? Ko balotiji bagi. None gooto kadi. Ɓe jogi balotiji 100, na jogi balotiji 100. Al cippo conteneur on iwgol ka port hewta Madina, tawa min mi yiidi jooni ɗo e Alhaji Ibrahima ɗo, min na miɗo jogi ton, conteneur on hewti, miɗo jogi balotiji ha sabakare. Ko min Alhaji Baga Siw Kafi. Jooni noon, min ko an ko mi yeeyi on. Ɓen haalda ɗo 50 millions. Conteneur cippoyo, ka uddutugol mo tun, ɓeeɗo ɓe ara ɓe daroda e ɓeeɗo. Ko no addi on ɗo? Mais, ko docteur jeyi ga kon, ɗum ɗon min mi soodi. Ɓe wawata wigol o woye, mi remboursete, mi hetta. Ɓe ƴette, to ɓe nawa ka magasin maɓɓe. Lorra ala. Lasili on sa soodi hunde ko ya hendo nde. O watta haa ronka hendaade ko sooduɗaa kon, ko si tawii ɗum adday lorra goo. Ɗo non lorra alaa. Ɗo, ɗum ɗo no jeyaa e ko bonnata abbagol kon. Aw saakitin, maa deƴƴutuɗo, ma'a ilmihi, wondude e anndugol mo, mo o kafidi on yeeyiino geɓal mum ngal. O fanka ɗon, kal hawli, wano hitaande fow. Jooni min Alhaji Bagasi meɗen kafi 1 hectare ɗo Kuriya, mo be parcelle jeego. Mi yeeya, ɓe humpito. Ɓe inna, goɗɗo inna, ndaaron, docteur yeeyino ko geɓal mum ngal e ɗi parcelle ji mooɗon ɗi kafuɗon to, kamɓe parcelle ji jeego ɗin ɓe yeeyino ɗi, ɓe ñaamino ɗi neeɓi. Ɓe fanka ɗon. Ɓe lanndoo ko hombo soodi. Ɓe inna, "A, ko Alhaji Muhtaaru Bari, kawtal mon ɗon ko ɓen ɓe yeeyi." Ɓe fanka. Wona hitaande. Ɓe hawtoyono ɓen, "He, ɓeya ɓee ɗo fuɗɗike darnugol to ɓen. He, a anndaa ko min, miɗo jogii haqqe cufa, ko jelu soodunoɗaa ɗi. Ko mi remboursete mi hetta." Ah, gila rowani ɗon anndi ka. Hii, kono non ko jooni mi faala. Lanni. Anndugol on tigi wonde geɓal ɗimmoojo makko on yeeyaama, o fanka ɗon, o lanndaaki yo hettutugol. Ɗum holli mo weltori. Holli mo jaɓi. C'est fini. Ɗo kadi ko masala yeddondiraaɗo, kono ko ɗum ɗon selli. Maa ɗum, ɗum ɗo bonnitaniiɓe haqqe hettutugol ngol. Aw haadiril aqdi, maa tawaaɗo haa haldi fotti on waɗa, finde nden waɗa. On tigi ɓe tawa, ko mi yeeyata Alhaji Muhtar. Ɓe yahuno, ɓe jooɗi, ɓe tawa ɗon, men haldi ɗon, men termi ɗon, haa men fotti. Ɓe wolnaali ɓen, "E, Alhaji Muhtar, ɗi terenji ɗi wonɗon e soodde ɗo, ko min e docteur kafi ɗi, hay men senndaali taw koy." Aray non ɓay ɓe yeetaaki lan, min on mi wakkilaaki gila jooni, mi anndiri ɗum gila jooni nani. Ɓe wowlaali ɗum, ɓe fanki buɗe. Ɓen haaldi ɗon, men fotti, ɓe jonni min mbuuɗi, men waɗi seedeeɓe, men siiñi kaydiiji. Wona ɗon non wano lewru, ɓe immoyo non, ɓe revendica. Gasata. O waɗi misal on kadi, o wi kara'in lil bina, aw lil bina'i. Wano reenuɗo no maheede. Wal hadmi, e liɓegol. Ka shahrayni, waɗe nder lebbi ɗiɗi. Maa ko tawata anhu, e makko, no e makko al ghina, yondinagol. Aw ma anhu al ghina, ko tawata alaa e mum yondinagol. No jeyaa kadi fayi e ko bonnanta on tigi haqqe revendicugol hettutugol. Jooni, mi yeeyi Alhaji Muktaaru ɗin ɗon terenji am. Innen hari kan ɓe mi kafti ɓen Alhaji Bagasiw ɓe annda. Kono ɓe yaha, ɓe tawa, ɓe fuɗɗike mahude, ɓe ɓanti, ɓe asi gayde, ɓe mahi miiruuji, ɓe fanka ɗon. Lewru fof ɓe no mahude. Ɓe daroyo non, ɓe waɗa inna ɓe revendique jooni, ɓe hettay, sharia on no inni, donc haray ko ɓe abboto, ɓe abboto la. Ɓay tun ɓe reeni ɓe no mahude, ɓe wowlaali hay huunde, woni lewru, lebbi ɗiɗi, gasata hannde kadi. Ma hari no maha, miɗo mahunoo ton goɗɗum, ɓe yii ɓe no ara no liɓa ɗum, ɓe lanndaaki kori jam. Ɗum ko mi anndo ko docteur jeyno o villa ɗo, yo liɓude mo, ko ɗum waɗi, kere ɓe yeeyi on. Ɓe yiya ɗon, ɓe yiya no liɓa, no itta ɗum ɗo, no woncita, no ɗumanno. Ɓe sala wolde, e nder lebbi ɗiɗi. Ɓe innoya non awa, ha, jooni non ɗo, ɓaawo ɓe gayni liɓugol fes, ɓe wonciti, jooni ɓe faala didugol, ko ɓe faala waɗde ko, ɓe revendica non, ɓe inna jooni, miɗo jogi haqqe, mi waɗay, mi gollitira e veto an on, puisque o ɗuma, o abbagol, ko konti veto, wotirgol veto. No veto on jogiri, bonnitirta ko décision ji ƴettanooɗi ɗin. Ko non ngol abbagol ɗo bonnititta ngun ngeygu. Ɓe golta fe ton, kono ɗo laawike. Ɗon haray ɗum ɗon waɗay haa on tigi hara o alaa, hara o waawata hettude hannde kadi. Ma aw qasama shafi'a, ma o sendoda e tefoowo on, man lahashtara, on sooduɗo. Jooni, mi yeeyi min teerenji an ɗin jeego, ɗi mi hawti Alhaji Baga Siwɗi, mi yeeyi ɗi Alhaji Muktar, hari men sendaali ɗi. On anndi ɓee ɗoo no jogii waggol veto bonna ngeygu ngun, rambusa ɓeya hetta. On, ɓe waɗa honɗum? Ɓe inna jooni, Alhaji Muktar, jooni ko honto ƴettirton min mi ƴettira ngoya senngo? Ɓen jooni mi ƴettira ka ley wo senngo ɗo. Bon, ɓe mesira, ɓe ara haa ɗo, ɓe inna ɗon, si parcelle on ko ɗo hatti. Ɓe waɗa borne. Ɓe inna jooni awa ɓorɗo heɓi ɗo accen tara hun ka rewa ɗo hakkunde men. Min mi ƴetti ga. Holli ɓe weltori. Ɓe waɗa ɗum haa ɓe gayna non. Wonoya wa jonte ɗi, jonte tati ɓe ara ɓen. No, jooni mi faala hettugol fof. Mi faala goltugol, ino veto on. Mi towni veto. Marsata hannde kadi. Daris, e jaɓugol senndudugol e yeeyaaɗo on, holli wonde ɓe weltori. Aw baa'a, ma yeeya. Minhu, aw minhu ishtara aw iktara. Ma ɗum jooni kamɓe tigi, o si parcelle maɓɓe je luttuɗo, ndi mi yeeyi ɓe ɗo min si parcelle an o, mi yeetaaki ɓe. Kamɓe kadi ɓe ƴetta ɗon parcelle gooto ɓe yeeya ɓee ɗo. Ɓe waawataa wiide jooni awa ɓe hettitay ɗiya jeego ɗi ɓe sooduno e juuɗe an. Puisque yimɓe weltori ɓe wongol kawtal. Kono si ɓe ƴetti parcelle goo ɓe yeeyi ɓe. Ɗon haray veto maɓɓe on boni, maanaa shufa on boni. Ma ɓe luwina ɓe, ɓe inna jooni, awa gasi jooni, o parcelle ɗo, ɗi parcelle ji ɗo ɗiɗi, si tawi no woodi ko faala ɗon waɗde ɗo, si ko garage, si ko ɗum ɗo e ɗum ɗo, mi luwini on. Ɗum ɗo fof holli ɓe jaɓi wonugol kawtal. Maanaa ɗii ɗo ko bonnitanooji haanunooɗo hettugol on, bonnitangol mo hettugol ngol, puisque acte mo o waɗi on no holliri wonde himo jaɓi oɗa yo wonu kawtal makko. Ɓay no mo jaɓi yo wonu kawtal makko, o bonnitata ngeygu ko soodunoo kon e juuɗe ɗimmoojo makko on. Laalla masala on o faamike ka. Idan ɗo ko honɗum holli? Ko wonde si yimɓe no kafi huunde, nde senndaaka, nde waawataa ko eggineede naɓe e nokku goo, wota goɗɗo e maɓɓe molto yeeya kun mun kun, hara o anndinaali oya. Si o waɗii ɗum le, oya no jogii kartal veto hollugol wonde wakkilaaki few, bonnita fes kadi. Kono non o rambusay oya ko o ittunoo kon, o ɓeydataa ɗon hay huunde. Kono o rambusay mo, o wi'a oya, "Mi yiɗaa ma yiide ɗo few." Hare daragol ina no mi ɓay mi soodi, na e juuɗe ma mi soodi. Min ko juuɗe ɗimmojo ma mi soodi. Min alaa ko waawɗaa mi waɗande ɗo. Honɗum? Min ko mbuuɗi am mi itti. Sharia jaɓataa ɗum. Sharia jaɓataa kadi bonnitirgol ɗum ɗo ƴoyre. No woodi waɗooɓe honɗum? Ɓe inna, "A anndi ɗo ko min e docteur kafi ɗo. Kono ɗa anndi, ɓe anndi fiqhu moƴƴi. Si ɓe anndi jooni mi yeeye, ɓe waɗay veto. Ɓe aray, ɓe waɗay shufa, ɓe hetta. Jooni, si ɓe lanndike ma innu, mi okke. Hara non mi yeeyi." O ane ni si ko dokkal, haray haala alaa ton. Ma jooni si ɓe lanndike ma, ko ya wowlu prix mo tawata ya anndi ɓe soodataa ɗum. Jooni ko 200 millions mi yeeyi ma. Kono si ɓe lanndike ɓe inna ko 500 millions. Anndi ɗum ɗon haray ɓe inna, "Awa, alaa ko mi waawi, mi waawataa rambusude ɗum ɗon." Ko ɗum Ibnu Taymiya, Ibnu Qayyim no yewti yewtere labaande fii ɗin ƴoyreeji, woɓɓe ko ɗin ƴoyreeji waɗata fii bonnugol haqqe oya shafi'u on. On anndi ko hettoowo on ko shafi'u wi'etee. Yeeyuɗo on ko shariku wi'etee. Janano on, sooruɗo on ko mushtari wi'etee. Fii bonnugol haqqe shafi'u on, ɓe waɗa ɗin ƴoyreeji, ka tawata oya ina, "No, awa gasi, kono alaa ɗo ko mi waawi, puisque mi waawataa mi soodu rambusugol ma wona ɗum ɗon. Ɗum ɗon no ɗuuɗi." Ɗum no dagaaki waɗugol hiila, ƴoyreeji fii bonnugol shari'a Allah on. En torki Allah subhanahu wa ta'ala, yo Allah faami diina ka faamu selluɗo, arsika en kadi gollitirgol, jaɓana ko wonde golde kon. Wa akhiru da'wana alhamdulillahi rabbil alamin. Sallallahu wa sallam wa baraka ala nabiyyil amin.